assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kadi fof en jetti jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, en juuli annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. En calmini kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah gonɗo e nder aduna funnangue e hirnangue rewo e worgo. En calmini Warango TV e technicien ji ɗi e fof en calmini en juurima. En calmini yimɓe men wonɓe France, Italie, Allemagne, Belgique, ha États-Unis d'Amérique, ha Australie, Indonésie, e nder Afrique ha to Israël, leyɗele ɗe fof ɓe gandi koɓe hettoɓe, kam fof ɓe calminama ɓe juurama. Laji Oumar Dor Kume, bisimilla ma émission mo ganduɗa hoore ma jogori wadde taw ko mboɗo andi maare question ngaji inchallahu mawla. Eyi Allah ji Oumar Dor Kume a jarama. Ko adi fof ɗum ɗo wona rafi, ko musiba, ko bala e rafi jiida. Ɗum ɗo ko lepte ɗe ganduɗa jomiraɗo subhanahu wa taala woni koye hollirde ɗum. Windere nde fof wona Sénégal tan, ko windere nde fof, par ce que aduna o sa limi leyɗele gonɗe aduna he ɗe ɓurani ujunere leydi ko woni aduna he. Ndiyam ɓuuri hewde e leydi ko hoɗaka ɗum ɓuuri hewde. Ko noon ko Allah tagi gila baba Adama alayhi salam ha yetti nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, annabaɓe ujunnaje temedere e ujunnaje nogas e ujunnaje nayo annabi. Kamɓe ɗo annabaɓe kala annabi Allah totti ɗum ko mission o yo haalan yimɓe ɓe o tawata ɗon ɓe. So yi annabi no ara e leñol naara e leydi ko sababu tiiɗam horago yimɓe, ɗum tagi annabaɓe gadda. Tawi yimɓe tiiɗano koye Allah nelata annabi hay goto. E kala tawata ko yimɓe ko fewɓe, ko oñogol yimɓe tagi annabi nadde. E nder annabaɓe o waɗa hen nelaɓe nogas e joyoɓe Allah haali e alqur'ana ɓe, ko ɓe goni ganduɗa hoore ma nogas e joyo Allah haali ɗumen alqur'anul karim 313. Wona mabɓe nelaka, wona mabɓe nelama, wona mabɓe ɓe Allah qirri hokki ɗumen martabaji. Ɓeɗo annabaɓe fof kala hen annabi garnoɗo e dow leydi, jomiraɗo subhanahu wa taala o haaldi e annabi o yo haalana yimɓe ngolɗon leñol yoɓe kulmo kanko Allah, yoɓe ɗoftomo, yoɓe jaɓanmo gilata annabi Adama alayhi salam ha yetti nabiyallah Nuhu, Idrissa en, annabi Nuhu en. Annabi Nuhu kanko woni annabi ɗimmijo. Nabiyallah Nuhu alayhi salam koye zamanu makko canɗallal ngal ɓurno hewde e dow leydi. O wuuri ko duuɓi 900 kanko nabiyallah Nuhu alayhi salam, duuɓi 900 e duuɓi 50 ala ko jaɓimo so wona 60 yimɓe 60 jaɓanimo. hande a yiyat ɗo ceernaji woni e leydi e milliŋaji ɗiɗi neɗɗo rewe muɗum taw ko ceerno. kanko nabiyallah Nuhu alayhi salam gurdam ɗam wuuri ɗam fof ala ko jaɓimo so wona yimɓe 60 pet jaɓannomo. Yimɓe 60 ɓe ɓenne hay ɓiɓɓe makko omo jogui ɓiɓɓe Kan'an e Ham e Sam e Yafas. Kan'an o jaɓanimo. ƴeew tan ɓiye aɗa woni annabi Salomon. Nde yimɓeɓe batti ko so tawi o fewni hunde o sehi laana, ɓe batti ko yaltoyde e laana e mbaɗamo sabatas. wayno ceerno waajo ɗo joni e leydi e yimɓe kasidoma ko mbajotoɗa ko mbima way saweɗo waajo woppu yimɓeɓe mbaɗe ko weeli ɗumen. ɗum ko haarandoru addata yimɓe halkede. aduna o ɗo woni ɗo yimɓe ko harɓe, yimɓe ko harɓe, yimɓe ko murtuɓe, yimɓeɓe ko bewɓe, ko yertudinɓe. E ta annabi Nuhu alayhi salam nde yimɓeɓe murti, annabi Nuhu alayhi salam o sehi ko laana. Nde o sehi laana ɓe jaltoye e laana he ɓe mbaɗimo sabotas. ay laana ka ɓe jaltoyno ka ko kanɗon laana kadi safriɓe najas mabɓe moɓe jaltoyno e laana o ko ɗum kadi ɓe guitti ɓe looti ɗum haaɓe celli, par ce que ɓe gara ko ñaw waga. ɗum pop qur'ana kala ceerno jannguɗo qur'ana so wona taw o welaka, walla tawa ceerno o welaka haalande yimɓeɓe ko Allah wi, kono Allah ala ko heddana yimɓeɓe e dow leydi. ko heddi ko anduɓe hande e anduɓe hanki jiida. Anduɓe hande ɓuuri en hewde ko bewɓe, anduɓe bewɓe ɗum woodi hande. Anduɓe ɓe kalta gonga, anduɓe joomen jawɗele, anduɓe ɓe ñawirta sariya Allah, ko ɗum kewi e windere nde. ɗum tagi jomiraɗo subhanahu wa taala omo siftina yimɓe ko kewanno e annabaɓe ɓennuɓe
mi wima annabi nuhu e zamanu mum ko hen ilam ɗufan ari o ñaagui Allah toɓi toɓo ngo sali siltude aduna o fo halka ha laaɓi aduna o fo yooli ko wayno Dakar ni joni ma won mbiɗo pourquoi Dakar na haale Dakar yoolo ha laaɓa hay goto wonta ñaam ceebu jën maaro leydi a yiyata ɗum debbo baɗɗo guere fas a yiyata ɗum aɗa faami waɗoɓe dangal a yiyata ɗumen waɗoɓe crise cross a yiyata ɗumen waɗoɓe jumok awta a yiyata ɗumen fof joole sernaɓe nannoɓe galleji men ne caali haalde gonga kalke lamɓe sanɗolinnoɓe kalke chef de quartier ji canɗinnoɓe kalke Allah adda windere wonde hoɗo ɗon te bonnanta Allah haydara jinneji gadi wonde e leydi nde ɓe murti Allah yamiri ko malaikaji kalkiɗi jinneji koɗi e leydi duuɓi ujunnaji neɗɗo woodani nde ɓe murti no yimɓeɓe murtiri e zamanu hannde woni jomiraɗo subahanahu wa taala yamiri ko malaikaji e kunuji muɗum ngari kalki jinneji murtinoɗi ha laaɓi kalka ko hen iblisa feeñi koye halkare jinneji nde jinneji kalka haɓe ngari e wuuro woto ɓe tawi wuuro ngo jinneji gonɗon ɗi ɓe kalki ɗumen ha heddi cukalel tigguyel dewel ngel halkaka malaikaji ƴetti tigguyel ngel nawi ɗum nawan ɗum Allah ɓe mbi Allah min kalki wuuro kaza min ngari min tawi tigguyel nan ɗon Allah wi nehane kam tigguyel ngel ɓe nehi tigguyel dewel ngel ha ngel mawni ha ngel woni mbomri ngel watti sarde koyɗe maggel ngel yaltina terɗe maggel kala malayika beeɗo ɗon tayat malaikaji ɗi kabri Allah wi so cukalel dewel ngel sari koyɗe maggel jeehe to jahannama to ƴetton toon dojotal jeygol ngal ganduɗa ko ɓurgal wulde e doccote jeygue nan toon ene huɓɓa duuɓi million ngaji ene huɓɓa ngal dojotal jeygol malaikaji ɗi naati to jahannama to ƴetti dojotal jeygol ngol ngari e zaman mo debbo o saranno koyɗe mum debbo jinne o Allah wiɓe so tawi cukalel dewel ngel sari koyɗe mum beddoɗe dojotal jeygol ngol e farji maggel e hakkude koyɗe malaikaji ɗi beddi dojotal jeygol ngol e hakkude koyɗe cukalel dewel ngel cukalel ngel muɓɓi koyɗe ɗe ngel woni reedu nduɗon woni yumum woni jibini iblis ko ni jibinira ujunnaji yimɓe gandani iblis jibinira on woni iblis bonnuɗo aduna o hande o bam makko ko jeygol yum makko ko jinne iblis wona malayika won sikkoɓe ko malayika wofata Allah malayika koye mission Allah woni malayika koye yamirore Allah tan wonata wofata Allah nde Allah noddi malayikaji yo ngar cujja iblis jaɓani arde haɗimo arde ko jinne bam makko ko jeygol yum makko ko jinne kanko nde o jibina iblis o ari komo waɗi koyngal dewal e koyngal goral somo jibina so rendini koye ɗiɗɗe omo jibina ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi ɓoccoɗe ɗe pusat so puusi saro e aduna e kono paya Italie ɗi paya Paris ɗi paya Allemagne Dakar ɗi joguiɗo ko stockage Dakar ɗi paya Malika ɗi paya Kermassar ɗi paya Ritol Biyak ɗiɗo paya ganduɗa hoorema Ñaay Cokker ɗi paya Madina Gounass ɗi paya Gadday Dakar kam iblis joguiɗo henna ko équipe timmuɗo o joguiɗo e nder Dakar laykal tokocal kala gandanɗa hoorema 1032 l'islam naati e Sénégal 1032 duuɓi temedde jeenayyi pawɗi adi tuubde e leydi he ko biyeteɗo War Jaabi Ndiaye ko Sarakolli nanni l'islam e leydi ndi ko safalɓe Yemen naaɓe ɓe gumboni ko Mauritanie Yahya Ibrahima Al Ganidi nanni l'islam e leydi ndi o totti ɗum biyeteɗo War Jaabi Ndiaye ko Dagana juma adi waɗede wiyete ko masjidi Sana on histoire yaɓɓama to Dagana ɗo l'islam juma adi waɗi mahede e nder Sénégal 1032 wiyeteno ko Sana 2 kilométre Dagana ko ɗon o jooɗino kanko War Jaabi Ndiaye wiyama kanko adi wiide ashhadu an la ilaha illallah e nder Sénégal ko Sarakulle ɗum tagui ko heewi alqur'ana aɗa yiya ko Saram Kullere takande dow ko Sarakullere takande less ko Sarakullere wona Pular fulɓe ko enen kamɓe Sarakulleɓe gadi ene diine ha Cheikh Souleymane Racine Balen ngari 1776 ɓen garoyi tawi ko diine ɓooyi tawi diine darima ko juuti ɓe ngari ɓe mbaɗi révolution toro dow islam waɗa installé e reedu Fouta almami Abdoul Qadir Kane jibina ko pape l'armé ari e leydi he jippi cilon ceerno molle ɓe mbaɗi ñawore islam o waɗa imam Cheikh Souleymane Bal woni chef de bataillon ɓe guitti safal ɓe bandiji wonnoɓe ɗo ɓe gaddi deftere Allah fof ko sari qur'ana ñawirte deftere Allah nde ñawirte yimɓeɓe nden no peewi nden Allah no toɓa ene ila ene waɗa fof so ñabbuji ngari sernaɓe jahan duwo Allah dunca musiba o yimɓe ne gaskanno ene ballatno ene mbaɗanno pop hande asakal natti e leydi he
yurmede natti bandiyagal ɓuuri hewde caahan fijirde hokkate sembe e leydi he ko gamowo hokkate sembe e leydi he ko goor jiguen hokkate sembe e leydi he ko gandanɗa hoore ma ko debbati gorkati luuɗiyanke ɓe goni goor jiguen en jii président ji gummo ha caggal leydi gara e leydi he mbiya yo lamɓe men ciññin debbo yores debbo gorko yores gorko te ɓe jejjiti ko ɗum halkuno yimɓe nabiyallah Lut wuro no wiye Sadum ko leydi annabi Lut ɗon fektano o wiyata ko Abdoul Ghafour yimɓe ɓe mbiyamo Lut kono ko Abdoul Ghafour woni inde makko o tawama annabi Ibrahima koɓe kureji o fekta ɗon bonande heewi kanko nabiyallah Lut o ari e wuro ngo o resi ɓi mawɗo wuro Sadum ƴew tan mawɗo wuro ngo ko goor jiguen kanko annabi o resi ɓi on ɗon pour o fottaɓe kono noon mawɗo o sali debbo o jibina koye goor jiguinagal kañum waɗata signal so worɓe gaare wuuro e kañum waɗa signal ayde halkare nde ari nde Allah yamiri malaykaji julɓe paame ayde Allah wi malaykaji jeeyata annabi Ibrahima namdo ɗon nabiyallah Ibrahima so tawi annabi Lut ene waajo so tawi nabiyallah Lut ne waajo hande no sernaɓe men ɗo deƴƴe e leydi e calo wajade yamirore mum e kaɗe mum sa yimoɗe haalama nabiyallah Lut alayhi salam ko fasad ɓuri heewi widema Allah wi zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnasi Allah wi kala musiba mo jiiɗon e dow leydi min Allah mi waɗani musiba o ko onon yimɓe ɓe golliri juuɗe mon musiba o haw ɓenti o fuccito e dow mon donka noon yoga e mon kalke yoga e mon so jaaɓi tuuba mi yaafo ɗumen wona duwaw ko tuuba boye ruttata yimɓe Allah yaafo ɗumen façon duwaw fof yaltinama e ndiɗo leydi mbiyetedi Sénégal yimɓe nabiyallah Lut alayhi salam nde malaykaji ɗi gaari e wuuro he ko hono oɗo corona men daw ko non mbiyata ɗum ni virus oɗo garɗo e leydi he no natirɗo e leydi he ni ko noon luuɗiyankagal wonirno virus e nder Sadum worɓe jiiɗa rewɓe Allah tagui rewɓe ɓe yiiɓe ɓe jiiɗa rewɓe ɓe jiiɗi ko wondude worɓe annabi o wi ɓe goppe yoga e mabɓe o wi gaare mi rokkon ɓiɓɓam ndeson ɓe caali Allah neeli bataillon malaykaji Azraïl ne wonde kunu muɗum ƴew tan malayka nele ara yo halku wuro no Dakar wori ni malaykaji jippo ceerno biyaɗo ɗo ko mo qaddamo mawɗo khalifa dina mawɗo ɓe jippo ceerno so ɓe jippima ceerno holko ɓe mbiyatamo ɓe ganda so jippimomo ɓe gat maɓe namdomo keesuŋaji tati yimɓeɓe ne ndewa Allah aɓe ɗofti konngol nelaɗo Allah aɓe ɗofti gandanɗa hoorema keeri Allah ɗi so tawi ɓe ɗoftaki o wiyata ɓe ɗofta wiyatan koɓe ɗoftaki Allah noon wi koɓe mbaɗata ko natti welde ɗum min gari ko halkude wuro ngo annabi Lut wiɓe goppe goor jiguinagal ɓe mbi min goppani malaykaji ɗi mbi nabiyallah Lut yaltini yimɓe ma paya e ndeya hayre daroɗa toon no oɗo virus ardi ɗo hande docteur fof nana waɗa lekki muɗum e ceernaɓe fof no mbaɗa ayaji men kono ala nafoore taw manan gandanɗa hoorema nde yimɓeɓe jalti joom suudu makko ko naafigue wonno yalti o wi malaykaji ɗi mbi so on nani gulaɗi woto jeeƴo ɗe ɓe nani luukali wuro ngo no waylite debbo makko yeeƴi ene waɗi sayade ha heeɓi dadorde Allah watti debbo hayre o dari koye jahannama sa yi Sadum ma taw debbo on dari ene daare jeygol ɗo dari ɗo ñande fof omo lepte yimɓeɓe kalka hay ɗanninoɓe no droit de l'homme en wonɓe ɗo waɗoɓe défendre goor jiguen e leydi ndi wiyoɓe goor jiguen ne jogui droit ɓen foof taw koɓe ɗanninoɓe Allah yamira yo lepte mabɓe tawɓe hôtelage mabɓe toɓe ɗanni to ɓe kalke toon ñanen kamɓe fof ɓe kalkama ala hen mabɓe dadɗo ɗum nana e Qur'anul Karim ɗum leydi ndi avocat leydi ndi ne gandi ɗum droit de l'homme en Sénégal naɓe ne gandi ɗum sernaɓe leydi ne gandi ɗum ala majjuɗo kala ko neɗɗo waɗi e leydi he weela bonande heewi e nder Sénégal virus ummori ko Chine tagore Allah ɗe pop chinois ji Allah ɓuuri hebbinde e dow leydi koɓe 1,6 milliard walla 2 milliards chinois mi waɗi Chine duuɓi nayyi wuro uhanaɗo ɗo ñaw o won ɗo waɗi ɗum hitande e wuro ngo ko rafi biyaɗo yaltitono ayi ɓe maayi ha ɓe tampi mayde Allah itti rafi o nawi ɗum e leyɗele tubakoɓe o nawi ɗum Italie hande caggal Chine ko Italie rewi hen o nanni ɗum France o nanni ɗum Allemagne o nanni ɗum Angleterre o nanni ɗum leydi Hollande o nanni ɗum e leyɗele takkiɗe leyɗele tubakoɓe Ukraine en Macédoine en ala fof ɗo rafi o natani o naati hay Indonésie Indo en ayi o salmini Sénégal naɓe Afrique kono hay goto wiyani assalamu aleykum
rafi o naati ɗo e leydi ndi ganduɗa hoore ma jomumen timmani hay 15 millions habitat timmuɗo walla 20 millions timmani haala ka ko Sénégal haala maɓe ɓuuri hewde population leydi ndi yimɓe ɓe fof ko technicien ji Allah jippini ɗo rafi o omona e leydi he hande Allah yi mami hollu on onon yimɓe aduna mami hollu on bonande on kebbini ɗum e leydi bandiyagal heewi rewɓe natti suurade anduɓe natti haalde gonga riba ene ñaame ƴiƴam ene rufe bandiyagal ene waɗe bawɗi e buubaji a faami de ala fof goofi Allah ɗon mbatta e dow leydi jamma e ñalawma tigguji ne mbare deedi no bonne zina riba fijirde asakal natti terroriste warde yimɓe libde avion ngaji laamɓe saysayeɓe détournoɓe jawɗele a faami ɗum woni e aduna o Allah yimi adde mon ñaw mo ganduɗa économique mon pop kuppat monde entier économique mon kuppat Donald Trump ɓuuri hewde doole e aduna e hande yimɓe sappo so jiyama jeeya États-Unis on nanguete France dental yimɓe sappo natti galleji uddama yimɓe mbaɗama yimɓe kuddama adan so Allah wi min kuddi rewɓe yoɓe gona galleji ɓe wiyata ko min jaltat minen te jiiloyi hande neɗɗo fof no huddi hande ravitaillement kala ko ñamate e Europe sodama ha laaɓi beele yimɓe ne mbawi wurdude ni neɗɗo so yalta ne wawi wurde tubakoɓe ɓe dokki yimɓe une semaine wota hay goto yaltu galle muɗum hande e nder Paris sa yalti a waɗat rafle a jaggete sa jaggama a waɗate amende il faut jogoɗa autorisation aɗa yalta aɗa soodoya ñamde walla liggoyo wo amma ɗum a jaggete cokeɗa 3 mois walla joɓa kalis Allemagne waɗi ɗum Italie waɗi ɗum Amérique waɗi ɗum Sénégal uddi école aji ɗum ɗo foof ala ko addi ɗum so wona ñaw tokoso mo ganduɗa oɗo virus Alaji Oumar Dor ko ɓuuri famɗude e konuji Allah oɗo ñaw ɓuuri famɗude e konuji Allah ko jogui par ce que en jii o halki yimɓe nabiyallah Saliou nde ɓe mbari ngeloba nabiyallah Saliou ɓe dogi nguleyki ari ɓe dogi ɓe jooɗi e less lekki Allah addi ɓuuɓol kamɓe fof ɓe mbi malam ɓe gari ɓe jooɗi e less lekki Allah addi hendu yorniɓe ɗo kaaƴe ni e minute goto kamɓe fof ɓe joori sa ari Yemen ɗo ɗum wannoɗo ma taw ɗon yimɓe ne jooɗi ne mbatta kaaƴe ko yornaɓe lefte nguleyki ɗum aran taw Sénégal oɗo kono virus ɓuuri famɗude konuji Allah so Allah welama virus o wattama ko nguleyki wona milliardaire wona patron wona juge wona policier wona député wona ñamoɓe ribaji wonɓe e leydi ɓe kamɓe fof ɓe jorat kos hay goddilta e min e seconde goto Allah ne jogui in keneli ɓuuri boɗ in guttan taw ɗum ɗo ko ñaw yimɓe ne mbiye woto calmodir beela ko hande ɓe mbiyata yimɓe woto calmodir julɓe aɗa mema ndem laabi 5 sa fini suba kewɗa ko lotade waktu fof a salliginto juula enen kay ɓe tawen koye laaɓal kono ko fasade hayso yimɓeɓe lootima galas hande mo jiiɗa fof hay mo meeɗa soɗade e nder leydi nana sooɗo mo meeɗa lotade nana looto woni yimɓe nanɗo leydi lototonoko ko parfait tan mbaɗata e ɓallu men hande batti lotade batti soɗade caabune gasi e leydi he ndiyam manki wona leyɗe ngala ndiyam ƴogama ha laaɓi ne waɗa stock mo jiiɗa fof nan ƴeɗi barigal ene joƴƴine dabar galle mum so sukaɓe gaari haalayi rahasulen haalayi hande mbiyata ɓe mbaɗ rahasulen ko hande mbiyata ɓe mbaɗ rahasu on kulani Allah jomiraɗo subhanahu wa taala o wi zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnasi hande ceerno fof nan jangga aya o ɓe jaɓano aya alqur'an tengti e sernaɓe Sénégal hewɓe hen mbi ko bolle puyɗe minen komin khalifaɓe diine minen komin naggam taniraɓe men mbawi taniraɓe moɗon ko minen gonɗo Allah addi rafi koɓe mbawi rafi o holkoɓe mbawi rafi o ko foti no gabbel zarra ala koɓe mbawi hen Allah so welama so yimɓe fof duwima o salo jaɓade so wona yimɓe dutto tubana Allah tubde nde ko istighfar dutto istighfar goppa goofi goppa zina goppa guyka goppa ñoore goppa caahan goppa bandiyagal goppa ñamde riba leydi ndi ko Allah jogui gurdam leydi ndi kono piggal ngal Allah fiyata leydi ndi walla leyɗele aduna o ɗum ala ko ceernajo wawi hen ala ko président de la république wawi hen ala ko chef état major leydi ndi wawi hen hande ɓe dartini yimɓe mbiyama yo dartini golleji woto jaltu économique leydi abiyaji natti diwde eɗen gandi Sénégal hande leyɗele kewɗe aritama woto abiyaji jaa e leyɗele ɗo ñaw o ɓuuri hewde ɗo go ɓe janat jawɗele natannoɗe nattannade keesuji mabɓe so koye keesuji walla koye posuji mabɓe kamɓe kattor ɗum kamɓe gandi ɗo jawdi natanno so tawi koye keesuji mabɓe walla koye posuji mabɓe maɓe katto ɗum go
ɓe guurano hen ɓe tinata ɗum ko wuurnoɓe hen ɓe tinata ɗum ko heddi ko leydi ndi so jeeriji mbiyama woto yimɓe jaltu est ce que état o no wawi jogade ravitaillement yimɓe ɓe no Europe en Amérique ni so yimɓe ɓe kaɗama yaltude kaɗama yiilade aɓe mbawi ñamminde Sénégal naɓɓe nde Sénégal naɓɓe jaltanno ene jahanno nde ñamminaka ala ko haali soɓe mbiyama yoɓe nattu woto ɓe jaltu état no wawi ñammindeɓe walla ɓe gonta annabi Souleymane aɓe mbawi ñamminde population baaliye Fouta Ɓundu Kolda ha yetti e nder gandanɗa hoorema ɓulɓe nokkuji ɓurɗi luggidde e nder leydi ndi hannde virus o ne wawi nadde toon so naati toon en jogui nokkuji leydi en ngala sapeur pompier en jogui nokkuji e leydi ndi ngala laabi en jogui nokkuji e leydi ndi ngala hôpital uji est ce que waɗama toon yimɓeɓe yo docteur eɓe yo mbaɗe toon so rafi o yenewi men mbaɗe vacuer ɗum koko parante ko adi rafi arde leydi ko fasade tubakoɓe ɓe ɓe jiiɗa kala ko jiiɗa e aduna hay tawi koɓe sayseɓe walla koɓe yimɓe bonɓe kala hunde ɓe mbaɗi ɗum paraparay sa yi milliard uji ɗi ɓe jaltinde hannde ɗi so wiyama hannde aduna o no jooɗo hitande yimɓe ɓe no goɗe nder galleji maɓe jaltin fond mo ganduɗa maɓe carwo yimɓe maɓɓe hitande ñaama enen en mbawi ɗum enen ko adda fof ko nooso kala ko heeɓa jawdi e leydi e nana bonne onon lamɓe onon kalte mbaɗe no tuuba koɓɓe mbaɗata ni jawɗele leydi ndi woto bonne ɗum moftane aduna hayso tawi yimɓe leydi ndi keɓata hen mofte jawɗele ɗe so probléme ari jalti noon hande en jii Sénégal aɓene mbiya yo population o yaltin kalis pourquoi population yaltina kalis population ne wiya yo wat cotisation yo ar walla état ko état foti wallude population wona population foti wallude état ko état foti wallude population leyɗele tubakoɓe ɗe on nanani ɗum toon état ji maɓɓe daari ene jaltina kalisaji nde tawno état ji maɓɓe gona bonnoɓe jawɗele ene jaltina kalisaji ene balla les entreprises ɗe yimɓe liggotono so wiyama woto yimɓe daw liggo ɓe ƴetta ɗin ɗon kalisaji ɓe balla ɓen ɗon kala mo liggoyaki ene yooɓe hande ɗo e Sénégal so wiyama woto yimɓe daw woto yimɓe jaa jeere woto yimɓe duggoy ɓe mbatta hen kadi neɗɗo joguiɗo hunde foof yo yaltin adda toto l'état o donc ɗo ko ñaami ne wawi hokku l'état kalis l'état ko onon poti yaltinde haalis mofta ɗo budget Sénégal gota ɗo jaltine budget o ƴeewon safara ƴeewon ɗo ɓuuri lobbinade e leydi ndi mbaɗon hen cafrirde mbaɗon hen auto ji soto rafi o nanama toon neɗɗo o wawa ittede adde faabe ko ɗum Allah wi on kono ɗum ɗo gandon ko lepte yimɓe wonɓe e leydi e nder aduna o ene lepta miskineɓe Allah ay hande Allah wondi koye miskineɓe Allah Allah nana addi rafi ala ko mbawɗon hen docteur eɓe ala fof docteur goɗɗo e nder windere nde Oumar biɗoma faami rafi o yiiti rafi o yiitaka Italie ɓuuri forde doctoragal ɓe donki Allemagne ronki Chine ronki Japon ronki France ronki Sénégal ronki Nigéria Cameroun leyɗele ɗe fof meeɗi ko bala zaral fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nasi ko yimɓeɓe golliri koye mumen juuɗe mumen bakkatuji ɗi keewi Allah mettini o jippini bala e dow yimɓeɓe puɗɗima andude hooli Allah goor jiguinuji gandi Allah lesbienne en gandi Allah formationneur en gandi Allah hande hay jama so uddama église uddama ɗo goor jiguin en kawranno uddete ɓe gonta yaa toon a faami ɗo ñamannoɓe riba hay café dorom uddat ɗo gandanɗa hoorema yoga e yimɓe ko ɗon jotto so lewru ma ene jooɓe tawa liggaki ɗum fof uddat baruji guddat nokkuji damɗo watte uddat ɗo sangara yarate uddat ɗo Allah rewete uddama ala ko haalɗo sangara yarate holkoɓe kuule ɗum wona Allah hula ko daɓor ɓe poti hulde ko gadduɗo rafi o Allah subhanahu wa taala ko Allah addi rafi o Allah hulako ñawo te ñawo ko tagore no neɗɗo o woniri tagore ni ko Allah tagi ñawo jomiraɗo subhanahu wa taala ko kañum ɓe ponno hulde kono yimɓeɓe kulani Allah kuli ko rafi o ɓe mbi woto calmin neɗɗo sa salmin neɗɗo rafi o raɓete woto haalde neɗɗo ƴetto junggo ma mbaɗa musuware e kine ma woto ɓatto neɗɗo hande hay ɓiye a hoolaki rokkuma junggo ɓiye mo jibinɗa so wima junggo ko folon dokkata ɗum walla koyngal en jii leydi ndi ɓe batti salmodirde koyɗe ɓe batti salmodirde folongaji ɓe natti urnodirde a yiyanno sukaɓe daara e bedda no urnira ɓuucidira dawaji ni e beddaji ɗi a
a yanno haywanuji jiya hay mawɗo goto hatta hande Allah haɗani hoore muɗum rewɓe hande hay goto yetta goto fof ko dog a faami ɗum noon ɓe jiyani taw haydara ko Allah mofti ko mbimami ene ɓuuri hulɓinade e oɗo weris jippiɗo e nder windere nde soɓe kulani Allah ma adda ko ɓuri ɗum ɗo hulɓinade Oumar Doro Kume ɗum ko nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi noon e ta nelaɗo Allah hayso nguleki ari makka na wulanno so tawi wuli certaine degré ji soɓe noddini ɓe mbiyata yimɓe juule galleji moɗon jomum hulete ko hakkude jamaka eɗo jahata aɗa juuloya ɗo mboyi bonɗo ne wawi yandema maya aɗa andi Fouta ko hende wiyete no mboyi ene wawi yandema joni caama padɗoɗa nelaɗo Allah wiyaɓe juule galleji moɗon so tawi ɓuuɓol ɓurtogol ari o yurmo yimɓe e jangol ngol o wiya juule galleji moɗon oɗo semaine jawtuɗo masjid Kuwait City noddinago mabɓe ɓe noddini salatu woto hay goto ar jama juule galleji moɗon nela Allah waɗino ɗum ne Allah huuɗi yimɓe rafeteɓe ɓe gandi rafi o ko daaɓowo ɓe gummo e wuuro ngo ɓe goni ngo ɓe gara e nokku ɗo ñawo ala ɗo ɓe daaɓa yimɓe ɓen ne Allah huuɗi ɗumen ɓen ko huuɗaɓe ne Allah huuɗi neɗɗo ganduɗo ndiɗo leydi ne waɗi rafi gummoɗa ɗo mbiya aɗa yaha to rafi o wonto sa yii toon ka bartiɗo sa mayi toon rafi o jaggema ka bartiɗo ene fonno kalɗo rafi woni ganduɗo rafi nan ɗo naraɓo woto hay goto yaa toon hande ala ko foti huɗbeede leydi ndi so wona ɗum so wiyama rafi na Sénégal ko Gambi gonɗa woto arga sa ari ga sa ruttima toon ka nawo toon rafi o so wiyama rafi na Italie gonɗo Italie yo jot toon so wiyama rafi na Sine ay ñandede Macky Sall nde rafi o woni Sine elewaɓe ene goni Sine e wuuro ɗo rafi o wonɗo yimɓeɓe mbi yoɓe gartir so artirinoɓe ɗo so woodi daabaɗo ɓe mbiyata kanko addi rafi o leydi e ɗum ko nelaɗo Allah wi noon konngol nelaɗo Allah koko ɗoftete kono so tawi ɓe ɗoftima konngol nelaɗo Allah konngol nelaɗo Allah ngol woni konngol Allah ɓe ɗofto ɗum rafi ko hunde hulɓinide ɗiɗo e virisaji ko ɗum bala wona rafi ko ɗum bala ko ɗum musiba garɗo hay neɗɗo goto wiyanima min jii ko safrata ɗum ha ɗo kalten ɗo yiyaka ha ɗo kalten ɗo yiyaka te mi wima Allah noon ene moftani yimɓe ko ɓuuri hulɓinade e weris oɗo yoɓe goppu goore jiguinagal yoɓe goppu formationnori yoɓe goppu détournude kalisaji leyɗele ɗe sernaɓe wonɓe e leyɗele ɓe yoɓe kaal gonga wa qul ja al haqu zahqal badila innal badila kana zonga yo yimɓeɓe ndew Allah woto ɓe ndew yimɓe yo yimɓeɓe kaal gonga yo yimɓeɓe goppu goofi yoɓe goppu sangara yoɓe goppu doro so ɓe goppani aɓe gone e l'islam aɓe gone e julɓe kala rafi mo Allah jippini bala mo Allah jippini koko jippoto yimɓe ɗum yo yimɓe pam ɗum aduna o pop kala ɗo bonande woni e nder windere nde ma Allah jippin ɗon bala o te yimɓeɓe gaynata bala o tan ko yimɓe tubana Allah mbaynortoɓe yimɓe yoɓe tubana Allah ɓe kula Allah ɓe tuuba leydi ndi fof yo tuub leyɗele takkiɗe fof yoɓe tuub hande ayi ceernaɓe fof dogi goto fof natte rukku muɗum worraɓede yoɓe nduwo yoɓe naade jamaji ɗi ɓe nduwo yoɓe cakkid adadu yimɓe nduwo hande neɗɗo ko wawno ko fof yejjiti ɗum ko Allah tan woni goto tanam ko naggam galle amen ko naggam bolle puyɗe kulol Allah ɓuuri ɗum inna akramakum indallahi atqakum noon Allah wi ɓurɗo hulde Allah fof ɓuuri ɓadade Allah wandaka galle wandaka tanum kaari wandaka galle kaari Allah wandaka minen komin naggam Allah wandaka kaari ko halifa dine wandaka ɗum Allah wandata tan ko kulɗo ɗum noon yimɓe yoɓe kul Allah ɓe ndewa Allah ɓe goppa cahan e ndi leydi ne heewi cakar Sénégal yimɓeɓe ma mbiya ko jamfiɓe Allah ko jamfiɓe konngol Allah no mawɓe men golleratno diine ma mbiya yimɓeɓe ko murtuɓe ko yardinɓe ɗum tagi Allah jippini bala kala bala garɗo aduna Allah wiye Sénégal naaɓe mon kepen Sénégal naaɓe so tawi ɓe ndewino Allah no Allah wirani bala ono wawno wasdade e leydi ndi sadak nakki asakal natti cahan wonɗo rewɓe ne mbaɗa ko belɗumen sukaɓe ne mbaɗa ko belɗumen ñande fof nana neɗɗo warama ñande fof nana neɗɗo waɗama violé ñande fof nana guyka hay ɗo kalten ɗo jooɗa yimɓe nata e bamule ene gubbita mayɓe ɗum ɗo pop nani ndi leydi mbiyetende Sénégal ɗum noon yimɓe yoɓe kul Allah ɓe ndewa Allah min mbaynorto so tawi yimɓe kulani Allah ne jogui piggal ɓurgal wulde e oɗo rafi mo yimɓeɓe dogata en nata salmodire ndiyam gasi mo jiiɗa fof no sooɗo ma mbatta soɗade glace maɓe cooɗo hay ñama ko on jarama